Qul, wi'u, aw unabbi'ukum, e on accay mi humpita on, bi khayrin, ko ɓuri moƴƴude, min dhalikum, immorde e ɗii piiji mon ɗoo, okkegol rewɓe labaaɓe, kaŋŋe, kaalise, jawle, na'i, dammi, ngeseele. On accay mi haalana on ko ɓuri ɗum ɗon moƴƴude? Hii, enen en accay, kala ko ɓuri moƴƴude ko ɗum faalaɗen. Lilladina, hino woodani ɓen, ittaqaw, hulɓe Allah, inda rabbihim, nokka Joomi maɓɓe, jannatun, aljannaaji, tajri, hino ila, min tahtiha, senngo ley majji, al anhaaru, canɗi. Yewtaaɗi ɗin fii muɗum ka suuratu Muhammadu, caangol ndiyan, caangol kosan, caangol juuri, caangol beere. Wallaahi ɗen yaroyooɓe ɗin canɗi. Khalidina, ko ɓe luttinteeɓe, fiha, nder ton, wa azwajun, e sonnaaɓe, mutahharatun, laɓɓinaaɓe, wa ridwanun, e yarluyee, bi maana yi'ugol Allah subhanahu wa ta'ala, min Allah, immorde ka Allah. Wallahu, Allah, basirun, ko sutiiɗo, bil ibadi, jiyaaɓe makko ɓen. Denndaangal ko ɓe gollata ko himo suti. Alladina, ɓen, yaquluna, ɓe no inna, rabbana, Joomi amen, faghfir lana, yaafa men, dhunubana, bakkatuuji amen ɗin, wa qina, dannda men, adhaban naari, lette yiite. As-sabirina, muññiiɓe ɓe, was-sadiqina, e goonguɓe, wowlayɓe goonga, ko satti ɓe wowlataa fenaande. Wal qanitina, e ɓen yankinaniiɓe Allah, wal munfiqina, e ɓen ittooɓe sadaka, wal mustaghfirina, e ɓen insinantooɓe Allah, waɗooɓe adkaari bil ashaari kiikiiɗe, bil ashaari bimbi. Ko ɓen woni ɗaɓɓaaɓe ɓen, ko ɓen woni hulooɓe Allah. Ɓe woodani ɓen ɗi aljannaaji e ɗi canɗi yewtaaɗi fii mun ɗoo. Shahida Allahu, Allah seeditike, annahu, kon, la ilaha, alaa reweteeɗo e goonga, nafa rewɗo lorra mo rewaali, illa huwa, so wonaa kanko Allah. Sa seeditaake ko haaju ma, Allah kañum hino seediti. Wal malaikatu, e malaika ɓen, wa ulul ilmi, e joomiraaɓe gannde ɓen. Ɓee ɗoo fof hino seediti wonde kanko Allah qa'iman ko darorɗo bil qist, no nunɗiri, o tooñataa, o ooñotaako. La ilaha, alaa reweteeɗo illa huwa, so wonaa Allaajo, al azizu, kanko on tedduɗo, al hakim, ñeeñuɗo e ñaawre makko nden. Inna diina, annde no diina kan, indallahi, ka Allah, musiɓɓe julɓe, al islam, ko islam. Wallahi, kala ɗaɓɓuɗo diina harana islam, o perdi, o jaɓantaake. Allah ko o yoɓata ko, kanko tun woni yoɓoowo coggu diina, kanko tun mari coggu diina. Ko islam tun o yoɓata. Kala yaaruɗo ɗon e diina gona islam, Allah yoɓataa mo, o maraa njoddi mum, haray o perdi. Makhtalafa alladina, ko ɗum waɗi hino muusalan haa ko goɗɗo daroto ina enen e chrétien ɓe ɓen ko en gootum, en fof ko huunde wootere nden, en fof ko Allah gooto wonɗen rewde, ko an tun e maɓɓe woni gootum, menen e maɓɓe na men gootum, menen meɗen jogii ko Allah yoɓata njoddi mum kon, kamɓe ɓe jogaaki wi'a ko men gootum. Wa makhtalafa alladina, luutondiraano ɓen utul kitaaba okkaaɓe defte, illa min ba'di ma ja'ahum, so wonaa ɓaawo arde ɓe al ilmu ganndal ngal, baghyan, ka ngañanaandi, baynahum, hakkunde maɓɓe. Wa man yakfur, kala yedduɗo, bi ayati llahi, aayeeji Allah ɗen, fa inna Allaha, annden Allah, sari'ul hisaabi, ko yawɗo hasboore wonande gomɗinɗo, ko neeɓuɗo hasboore wonande keefeero. Fa in hajjuka, si ɓe wenjiima, fa qul, wi'u ɓe, aslamtu, min do mi jebbili, wajhiya, yeeso an ngon, lillahi, wonande Allah, wa man ittaba'ani, e kala jokkuɗo lan. Wa qul, wi'an, lilladina, wonande ɓe, utul kitaaba, okkaaɓe defte, wal ummiyina, e humin binneeɓe ɓe, ɗum woni Qurayshi Makka, ɓe winndataa, janngataano, on say ko ɓe wi'etee ummi. Wi'i ɓe, aslamtum, e on jebbilike, on jaɓanii Allah? Fa in aslamu, si ɓe jebbilike, faqad ihtada, hoore gomɗiiɓe feewi. Wa in tawallaw, si ɓe huccitii ɓe salike, fa innama alayka, anndu ko fawi ma, al balagh, ko yottingol ɓanngina. Wallahu, Allah, basirun, ko sutiiɗo, bil ibadi, jiyaaɓe ɓen. Inna alladina, anndee no ɓe, yakfuruna, yedduɓe, bi ayati llahi, aayeeji Allah ɗen, wa yaqtuluna annabiyina, hiɓe wara annabaaɓe ɓen, bi ghayri haqqin, ko aldaa e goonga, wa yaqtuluna, hiɓe wara kadi, alladina, ɓen yimɓe, ya'muruna, yamirooɓe, bil qisti, ko nunɗal, hay so tawinaaɓe annabaaɓe, yamirooɓe ko nunɗal, minan naasi, immorde yimɓe ɓe, ɓen wonɓe warde ɓe. Muhammadu, yaw haa tawaaɓe haalanaaɓe ma, an jannguɗo Qur'aan, haalan ɓe, fa bashirhum, humputu ɓe, bi adabin, no woodani ɓe lette, alimin, muusuɗe. Ulaa'ika alladina, ko ɓe woni ɓe, habitat, boni, a'maluhum, golleeli maɓɓe ɗin, fi dunya, ila ka aduna ton. O anndi Allah no laaɓani en poy, faman jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha. Kala arduɗo e gollal moƴƴal, hino woodani mo moƴƴi 10 ka. Ɗon anndi Allah subhanahu wa ta'ala no haalani en ɗum. Mo golli gollal moƴƴal, ko ngal labaa o, ko ngal kelɗi o, ka aduna ga o bonni, lanni, o mara njoddi. Wal akhirati, ka laahara, wa ma lahum, alanaa ɓe, min nasirina, immorde e walloowo. Alam tara, a yi'aali, ila alladina, faade ɓe, utu nasiban, okkaaɓe geɓal, minal kitaabi, immorde e deftere nde, immorde e defte ɗen, Tawrata, Injil. Yud'auna, hiɓe noddeede, ila kitaabillahi, faade e gollitirgol deftere Allah nden, ɗum woni Qur'an, liyahkuma, fii yo nde ñaawitire, baynahum, hakkunde maɓɓe. Summa yatawalla, refti hucciti, salii, fariqun, fedde goo, minhum, e maɓɓe, wa hum, kamɓe, mu'riduna, hiɓe ɗurni Qur'an, ɓe haajaaka e mayre. A yi'aali ɗum no ŋalɗini? Dhalika, ko waɗi ɗum, juhya, bi annahum, sabu kamɓe, qaalu, ɓe wi'i, lan tamassana naaru, wo menen yiite memataa men, kamɓe alyahuuda ɓe wi'i ɗum, illa ayyaman, so wonaa ñalɗi, ma'dudatin, kontaaɗi. Ɗin ñalɗi kontaaɗi, tafsiru no ari addi konnguɗi yogaaji e muuɗum. Wo ko balɗe 40 ko mawɓe maɓɓe rewnoo kon ngaari ndin, si Allah yaafaaki ɓe, wo ɓe maraa ko ɓe suma si wonaa ɗen balɗe 40. Konnguɗi goo wi'i wo ɗen balɗe 40 wo ko hitaande bee hitaande, balɗe 40 derniyeeje ɗen e nder duuɓi 70. Balɗe 40 e nder hitaande kala, haa timma duuɓi 70, ko ɗen balɗe 40, 40 haa timma laabi 70, o si Allah yaafaaki ɓe, ko ɗee ɗoo woni ko ɓe sumata. Ɓe fenay. Allah daali, wa gharrahum, hodii ɓe fii diinihim, e nder diina maɓɓe kan, ma kanu, kon ko ɓe laati, yaftaruuna, hiɓe fefindoo. Fa kayfa, ko honno, idaa jama'naahum, Allah daali, si men mooɓoyii ɓe non, li yawmin, e ñalaande nde anndanɗaa hoore maa, laa rayba fii, sikke alaa e mayre, wa wuffiyat, yoɓaama, timminanaama, kullu nafsin, kala on ki, maa kasabat, ko ki faggitii kon, wa hum, kamɓe, laa yuzlamuuna, ɓe tooñataake. Tawi non ko naatugol yiite woni njoddi maɓɓe, ko honno ɓe waɗata nden ñande? Ɓe wirtoo, ɓe hoya. Qul, wi'u, Allahumma, yaa Allah, maalikal mulki, laamiiɗo lamɓe ɓen. Wallahi ko Allah laamii lamɓe, kono yo lamɓe Lagine, kono yo lamɓe Afrik, kono yo lamɓe aduna, Allah on watte yili. Onon kadi ko on laamaaɓe. Hiɗon laamaa laamu muusungu, ɓuri laamu ngu laamiɗon ngun ɓe laamiɗon ɓen. Hulee Allah. Ko on laamaaɓe, ko Allah woni jon laamu. Tu'til mulka, an Allah mi torike ma, hiɗa okka laamu man tasha'u mo yiɗuɗaa okkude, wa tanzi'ul mulka, hiɗa jaɓitana laamu ngu mimman tasha'u mo yiɗuɗaa jaɓitande. Allah lammin men, menen julɓe ɓen. Lammin men e nder leydi denndanangal Lagine ndin e leyɗeele julɓe ɓen. Lammin men, menen julɓe ɓen. Jaɓutu laamu ngun e junngo ayɓe amen ɓen. Wa tu'izzu, hiɗa teddina man tasha'u mo yiɗuɗaa teddinde, wa tudhillu, hiɗa hoyna man tasha'u mo yiɗuɗaa hoynude. Teddin men, menen julɓe ɓen. Teddin men, menen on. Hoyna ayɓe amen ɓen. Biyadika, ka junngo ma, alkhayru, moƴƴere nde woni. Innaka, an Allah, ala kulli shay'in, e dow kala huunde, qadirun, ko a wawɗo. Moƴƴere nden ka junngo ma mokkorɗaa o heɓi, Allah okkor men moƴƴereeji ma wonɗi ka leydi e ka kammu, aduna e laahara, ya hayyu ya qayyum. Tulijul layla, hiɗa naada jemma on, fin nahaari, e nder ñallal ngal, wa tulijun nahaara, hiɗa naada ñallal ngal, fil layli, e nder jemma on. Ko woni naadugol jemma e ñalorma, ko leer nde tawata ñallal ngal no juuti ɓuri jemma on, haray jemma on no naada e nder ñallal ngal, wano ka dabbunde misal. Wano tawata fewndo ñallal ngal hino naada e nder jemma, leer nde tawata jemma on no juuti ɓuri ñallal ngal, haray ɗon kadi ko ñallal ngal naada e jemma on. Ka setto, ko ñallal ngal juuti ɓuri jemma on, ɗon ko jemma on naada ka ñalorma. Ka dabbunde, jemma on no juuti ɓuri ñallal ngal, ɗon ko ñallal ngal naada ka jemma. Wa tukhrijul hayya, hiɗa yaltina ko maayi, ko wuuri, minal mayyiti, itta e ko maayi. Ɗum woni hiɗa yaltina keefeero e julɗo. Wa tukhrijul mayyita, hiɗa yaltina ko maayi, minal hayyi, itta ko wuuri. Ko ɗum woni hiɗa yaltina keefeero e itta e julɗo, hiɗa yaltina julɗo itta e keefeero. Wa tarzuqu, hiɗa arsika, man tasha'u, mo yiɗɗa arsude, bi ghayri hisabin, ko aldaa e hasboore, ko aldaa e limugol annda ko jelu. Awa Allah daali, himo wasiyoo en enen gomɗinɓe ɓe. La yattakhidhil mu'minuna, wata gomɗinɓe ɓen jogito, al kafirina, heeferaaɓe ɓen, awliya, weldiɓɓe. Ko satti wo, ko satti, min dunil mu'minina, ɓe acca gomɗinɓe ɗimmooɓe maɓɓe ɓen. Ko gomɗinɓe ɓen woni ko jogitotoɗaa njaatigi, ya Sheikh. Wa man yaf'al dhalika, kala huuwuɗo ɗum ɗo, honɗum? Jogitiiɗo gomɗinɓe ɓen, jogitiiɗo heeferaaɓe ɓen njaatigiiɓe, naɓideteeɓe, acci gomɗinɓe ɓen, kala huuwuɗo ɗum, fa laysa min Allahi fi shay'in, haray o jeyaaka ka Allah hay e huunde. Huunde o konsidiraaka ka Allah, na o fus ka Allah. Watte yiili, ko njelo e men woni piirude, ko njelo e men wartaade fii waɗugol coopération hakkunde porto français, porto anglais, porto américain. Miijitee ɗum, musiɓɓe julɓe. Sellataa ka welidoo e maɓɓe, illa an tattaqu, so wonaa hulon, minhum, e maɓɓe, tuqaatan, hulankun. Fewndo ɗoo nii ni, taa so on weldidaali e maɓɓe, ɗum huli wata ɓe nambu ɓe, ta ɓe nambu on kun nambarahun ɗa. Ɓay kun poosii ɗon, no selli ka weldidon e maɓɓe ka hunduko tun, wonaa ka ɓernde kadi dey. Wa yuhadhdhirukumullahu nafsahu, Allah hulɓinirii on hoore makko. Allah kanko o maraa kuukuuru ko ɓuri mo ko hulɓinira. Enen en innay paykun kun kuukuuru ndun no arde. Kanko Allah, kala ko hulɓinii kon ko kanko ɓuri hulɓinaade. Kala ko o hulɓiniri en haranaa hoore makko, haray o hulɓiniraali en ko ɓuri mawnude kon. Ko ɗum waɗi o hulɓiniri en hoore makko. Hulen Allah. Yo Allah waɗ en hulɓe Allah. Wa ilallahi, ko faade ka almasiru, ndi ruttorde nden. Wallahi, si en hulii Allah, o piiratugol marchandise ji waɗata, zina waɗata. Si en hulii Allah, o debbo janfotaako, ɗuytataa dépense moodi mum on. Si en hulii Allah, gouverneur banque centrale janfotaako, président ooñotaako, o nomirtaa, o waɗirtaa décret giɗaale e leñol leñol e rasisiyaagal. Hulugol Allah ngol ñawnday ɗii ɗoo fof, ittay ɗii ɗoo fof muuɗum. Hulee Allah subhanahu wa ta'ala, wa ilallahi, ko faade ka Allah almasiru, ruttorde nden. Qul, wi, in tukhfu, si on suuɗii ma fi sudurikum, kon kon ka nder ɓerɗe mon, aw tubduhu, ma on feññini, fof ko gootum, ya'lamuhullahu, Allah hino anndi ɗum, wa ya'lamu, mo anndi, ma fi samawati, kon kon ka kammuuli, wa ma fil ardi, kon kon ka leydi. Wallahu, kanko Allah, ala kulli shay'in, e dow kala huunde, qadirun, ko wawɗo. Yawma tajidu, ñande tawoyta, kullu nafsin, kala wonki, ma amilat, ko ki golli kon, min khayrin, immorde e ko moƴƴi, njanɗi fanɗi, muhdaran, hino tawa, ko ki miijinoowo, ko ki miijaaki o. Wa ma amilat, kala ko ki golli, min su'in, immorde e bone, hino tawa, njanɗi fanɗi o, ko ki gollirnoo sanakuyaagal o, ko ki gollirnoo samakala o, foppu no tawa. Wallahi tawaddu ki yeloto law anna baynaha wa baynahu. Hara wonayno hakkunde makki e ngal gollal bongal ɗon amadan ba'idan dumunne woɗɗuɗo ka o yiidata e muɗum aduna ta non ɗum wata wonde. Musidɓe julɓe, etoɗen hawken bonnen sunnen golle men bonɗe ɗen ila ka aduna ɗo. Fii wota en jeyo e yeloyteeɓe o yela ɗo ñande darngal tawa yela on wonaali hino nafa. Ko honno sunnirten golle men bonɗe ɗen? Ko waɗugol adkar, ko ittugol sadakaaji suuɗa, ko hoorugol sunna, ko juulugol sunna, ko timmingol farilla. Ɗum ɗo sunna e golle bonɗe ɗen. Wa yuhaddirukumullahu nafsah, Allah hino fillitoowo o hulɓiniri on hoore makko, walla Allah rawfun ko hinnotooɗo bil ibaadi jeyaa e makko ɓen. Ko woni hinnagol, ko yoɓugol ɓe golle moƴƴe ɗen haa gayna yiltoo ɓeyda. Qul in kuntum, so laatike tuhibbuna Allah, hiɗon yiɗi Allah, haray wonaa piiro, wonaa yimaama, wonaa piigol jimbe. Si hiɗon yiɗi Allah, fattabi'uni, jokkee lan min Muhammadu, waɗon ko mi wi'i kon, accon ko mi haɗi kon. Yuhbibkumullah, on say Allah yiɗay on, wa yaghfir lakum, o yaafo on dunubakum, bakkatuuji mon ɗin. Walla Allah ghafurun, ko yaafotoɗo, rahimun, ko yurmeteeɗo. Si ɗa yiɗi Allah ko Muhammadu jokkata. An hiɗa yiɗi Allah a jokkata Muhammadu, sunna waddataama e goɗɗo. A jokkata ko Nelaaɗo jokkuno, haray giggol ko yiɗɗa Allah kon ɓanngaali. Ɓaa on mo yiɗuɗa o haalaniima ko hombo jokkata, a jaɓaali jokkude on. Qul wi atiullah, ɗofte Allah wa rasula e Nelaaɗo on. Fa in tawallaw, so on hucciti on salik, fa inna Allah, annden Allah, la yuhibbul kafirin, o yiɗa heeferaaɓe ɓen. Inna Allah, annden Allah, istafa Adama, o suɓike baaba Adama, wa Nuhan, e annabi Nuhu, wa ala Ibrahima, e ɓeynguure annabi Ibrahima, wa ala Imrana, e ɓeynguure Cheikhu Imrana. Ko ɗo suuratuwol ngol innitira. O ɗo laysa nabiyun, wonaa o annabaajo no tafsiruji goo addi, ko cheikhujo, ko waliyaajo, woɓɓe goo kadi no wi'i ko annabaajo. Allah suɓike ɓee ɗo alal alamina, hewre tagi fo winndere maɓɓe. Ɓee ɗo, dhurriyatan, ko ɓe dhurriya, ba'du, yoga e maɓɓe, min ba'din, ko immorde yoga, wallahu, Allah, samiun, ko nano, alimun, ko annduɗo. Id qalat, anndite tuma nde wi'no imratu Imrana, ɓeyngu Cheikhu Imrana o, ɗum woni neene Hannatu, biro neene Maryama o. Hari ko sowiiɗo, himo waɗde du'a. O wi, "Rabbi joomi, inni min nadartu laka, mi fodiima ma fi batni, kala ko woni ka reedu an ɗo, muharraran, ko rinɗan ɗum ma spécial ko an jeyi. Fataqabbal minni, jaɓanan du'a on, okkora lan ɓiɗɗo moƴƴo. Innaka an Allah anta samiu, ko a woni nanoowo, al alimu, annduɗo." Sonnaajo sowiiɗo ko ni haani wonirde, suɓa ko ñaama, suɓa ko wowla, suɓa ko yaha, suɓa ko miijo, wona du'otooɗo, wona wonɗo calme, o anndita goɗɗum no ne'ede ka nder reedu makko, goɗɗum no préparaade ka nder reedu makko. Kala ko o yiɗi ñaamugol ɗum, yiɗoyay ñaamoygol ɗum, Allah tawhara ko ko moƴƴi. Kala ko o yiɗi yi'ugol, kala ko o ɗuɗɗini ndaarugol, kala ko o yiɗi wowlugol, kala ka o yiɗi yahugol, ɗum kon ko woni ka reedu makko fen ɗum, ɗum kadi yiɗoyay ɗum. Donc reeduujo ko yo wonu wawɗo wano neene Hannatu, o du'anoo kon kon ka reedu, o suɓa ko gera. Reeduujo ndaarataa pese, ño'ataa goɗɗo, fenataa, fentataa, jentotaako musique e ko nannditata e mum. Falamma wada'atha, tuma nde o jibinnoo boobo on, ɗum woni neene Maryama. Qalat, o maaki kanko neene Hannatu, "Rabbi joomi, inni wada'tuha, mi jibinii boobo on, unsa, ko debbo jaka." Amood, Allah daali, "Wallahu, ko Allah, a'lamu, ɓuri anndude, bima wada'at, ko jibini kon. Wa laysa dhakaru kal unsa, gorko waali wa debbo, miɗo anndi, hay so wowlaali." Kanko neene Hannatu o maaki, "Wa inni min sammaytuha, mi wi'ii mo Maryam, Maryam." Ko fii honɗum ɓe wi'i en ka tafsiru, ko debbo on inni ɓiɗɗo mum on, ko sabu waaseede baaba on. Cheikhu Imrana feƴƴi neene Maryama hino ka nder reedu. Ko ɗum waɗi si ko neene Hannatu woni ko inni boobo on. "Wa inni min u'idhuha bika, mi mooloriima mo, wa dhurriyyataha, e dhurriya makko, mina shaytani rajim, immorde e shaytaniiru raɗaandu." Hakkee ko Allah jaabini du'a on, neene Maryama jombaaka, sahaw alaa e makko. Ɓiɗɗo makko on, Annabi Iisaa, kadi jombaali, sahaw alaa e makko. On anndi heɓugol sahaw shaytaane bee jilla gokkun. Kanko non, kamɓe non, hakkee ko du'a neene Hannatu on jaabi, Ibliisa hay fii addugol faale worɓe maa faale rewɓe, hay bere kun Ibliisa woni ɗon alaa e maɓɓe. Wonen du'otooɓe. Du'a alaa moƴƴere ko pooɗata, alaa lorra ko duñata. Fataqabbalaha rabbuha, joomi makko jaɓani mo du'a on, bi qabulin, jaɓande, hasanin, labaande, wa ambataha, o mawnini boobo on neene Maryama, nabatan, mawninande, hasanan, labaande, wa kaffalaha, fawti ne'ugol neene Maryama Zakariya, annabi Zakariya. Sabu honɗum? Sabu piiji ɗiɗi. Goo goo, kamɓe ko ɓe foolondirayɓe ne'ugol alyatiima sabu baraaji kon ko e mum, wano enen kadi no foolondirirten e bugagol alyatiima saloo ne'ude. Ɗiɗi, neene Maryama e ɓeyngu annabi Zakariya on ko biro maɓɓe mawɗo, bi maana ɓe yahay woni ne'agol ka biro maɓɓe mawɗo. Ɓeyngu annabi Zakariya e ɓeyngu Cheikhu Imrana ko jaaja e miñan. Kullama dakhala alayha, tuma kala annabi Zakariya, tuma kala naati e hoore neene Maryama Zakariya, annabi Zakariya, almihraba, ka mihraabu, Bi maana chambre ka neene Mariama waɗa ɗon ka nder juulirde, tilli suhun kun o moƴƴinana kon ka nder juulirde. Ko ɗum faandaa ɗo mihraabu on. Wonaa si ko mihraabu on ka ganngunal ka daretee ɗon julne. Wonaa ɗo woni ko faandaa. Tuma kala Annabi Zakariya naati tawi mo ɗon, wajada, o tawi indaha takko makko rizqan arsike. Si ko ndungu heɓortooɗo ceeɗu tun, si ko ceeɗu kadi heɓortooɗo ndungu tun. Ko tawata heɓotaako fewndo leer ɗon. E tawa kadi na kanko Annabi Zakariya addi. Gootol e naatataa ɗon so wonaa kanko Annabi Zakariya. Ñande goo o lanndii. Qaala, wi, ya Maryam, anna laki haada? Ko non ɗa heɓirde o ñaametee? Qaalat, neene Mariama jaabi, huwa, ɗi ñaameteeji, min indillahi, ko immorde ka Allah, inna Allaha, no Allah, yarzuqu, himo arsika, man yasha'u, mo yiɗi arsukude, bi ghayri hisaabin, ko aldaa e hasboore. Ɓaa Annabi Zakariya yi'ii ɗum, si ko enen sen yi'i ɗum, ko toragol yo Allah waru boobo on, maa e sunagol, e ko nannditata e ɗum, maa wona ngañanaandi, wona haasotooɗo ɓe ila ɗon. A naa non diina kan. Sa yiɗi goɗɗo ko faalaɗaa, ko yaa toro Allah. Ɗon e ɗon da'a Zakariya rabba, Annabi Zakariya kadi tori Joomi mum. O anndi jaa du'a hino wona sabu yo ɓiɗɗo heɓo. Qaala, wi, rabbi Joomi, habli, okka, min ladunka, immorde ka ma, durriyatan, ɓiɗɗo, tayyibatan, laaɓuɗo, innaka an Allah, sami'u du'a, ko a nanoowo du'a. Ɓay mi yi'i du'a ko nananɗaa kon Hannatu, jaabinanɗaa mo. Fanaadatu, noddi mo, almalaikatu, malaika ɓen, kanko Zakariya, o tawi kanko qa'imun, himo dari, yusalli, himo julna, fil mihraabi, ka mihraab. Anna Allaha, wonde Allah, yubashshiruka, o humpitiima, bi Yahya, o okkiima ɓiɗɗo wi'eteeɗo Yahya. O okkiima ɓiɗɗo haa o gayni sabu du'a ko on o jaabinii mo. O hirsi kadi dammil, o fembii boobo on, o innii mo. Waɗugol fere dennaboo iwi e hoore ma. Waɗugol fere innde boobo, afwan, wonaa dennaboo de wi'ete, musiɓɓe julɓe. Na haala men. Wonen woolooɓe haala men kan. Wonen waɗooɓe valeur e haala men kan. Bi Yahya. O itti e hoore ma waɗugol fere ko wi'etee kon innde boobo. Musaddiqan, ko gonginɗo, bi kalimatin, konnguɗi, min Allah, immorde ka Allah, wa sayyidan, ko koohoojo, wa hasuran, ko o reenaaɗo. Oo ɗoo kadi ko annabaajo jeyaaɓe ɓe jombaali ɓen. Wa nabiyyan, ko annabaajo, mina salihin, jeyaaɗo e moƴƴuɓe. Qaala, Annabi Zakariya maaki, rabbi Joomi, anna yakunu li, ko honno laatoranta lan ghulamun, ɓiɗɗo, ghulamun, paykun, no maapinimmi, ko honno mi heɓirta? Miɗo anndi mi heɓay. Ko honno mi heɓirta? Wa qad balaghani, ya gomɗii mi, miilan, alkibaru, nayeewu ngun. Ɓe inni en ka tafsir on leer, himo yaara duuɓi 109. Wa imra'ati, ɓeyngu an, aqiran, aqirun, ko fiɓiiɗo haa hannde, hay yanu reedu o heɓaali, on kadi no yaara duuɓi 700. Qaala, malaykaajo on wi'i, kadhalika, ko wano ni, Allahu, Allah, yaf'alu, himo golla, ma yasha'u, kon ko faala gollude, ko an ɗum maapini, wonaa kanko. Qaala, Annabi Zakariya maaki, rabbi Joomi am, ij'al li, miɗo faalaa e waɗanan, ayatan, maande hollunde hewtii ka mi heɓa ɓiɗɗo on. Qaala, Allah daali, wa ayatuka, maande maa nden, alla tukallima nasa, ko nde a waawataa yewtudude e yimɓe ɓen, salasata ayyaamin, balɗe tati. Sa wi'i a yewtude e goɗɗo, a waawataa illa ramzan, so wonaa eɓɓugol, so wonaa ɓaaƴugol. Wonaa noon wasi ko ñaw fus, ko sa wi'i ya janngo, ay ɗa waawi, sa wi'i ya juulɗo, ay, kono haaldugo e ibnu Adama tawi a waawataa. Ko maande ɗen balɗe ɗon haray hewtii ka heɓa ɓiɗɗo. Wadkur, si ɗen balɗe hewtii, janto, rabbaka, innde Joom ma, kasiran, moƴƴa non, ɓuri ka woowi ɗon, sabbi, subbinoɗaa, bil ashiyyi, kiikiiɗe, wal ibkaari, e bimbi. Wa idh qalatil malaikatu, en gayni qissa Annabi Zakariya e ɓiɗɗo mo Yahaya ɗon, en ɓisor tun seeɗa. En arti ka neene Maryam. Ante tuma nde malaika ɓen wi'uno, ya Maryam, inna Allaha, no Allah, istafaki, o suɓike ma, wa tahharaki, o laɓɓini ma, wastafaki, o yiltike, o suɓike ma kadi, ala nisa'il alamin, e hoore tageefo winndere ma, sonnaaɓe winndere ma fof. Ko ɗum waɗi Nelaaɗo no maaki hadiisa selluɗo, khayru nisa'iha Maryam wa khayru nisa'iha Khadija. Sonnaaɓe Bani Israila ɓen fof ko ɓuri moƴƴude ko neene Maryam. Sonnaaɓe mofte maɓɓe ɗen kadi ko ɓuri ko neene Khadija. Neene Maryam no ardiri e qissaaji nokku goo, Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam jomboyayɓe ka aljanna ko ɓeyngu Nelaaɗo ni, ko Ummil Mu'minina ni. Ya Maryam, kayo Maryam, uqnuti, yankinano, li rabbiki, Joomi ma, wasjudi, juula, warka'i, ruƴƴa, ma'a rakiina, wondude e ruƴƴooɓe. Dalika, ɗum ɗo, min amba'il ghayb, Allah daali Muhammadu, ko jeyaaɗo e khabaruuji wirniiɗi ni ɗi a annda. Nuhihi, meɗen wahayna ɗi, ilayka, faade e ma. Ko wano noon an kadi wonaaɗo fiineede o darsu wonɗo jentaade o tafsir Qur'an. Hari an kadi a anndaano ɗum ɗo. Adi a anndineede ɗum. Wa ma kunta, a laataaki, ladayhim, ka maɓɓe, ya Muhammad, idh yulquna, tuma nde ɓe ferotono, aqlamahum, karambi maɓɓe ɗin, waɗugol urɓa, ayyuhum yakfulu Maryama, ko hombo ne'ata Maryam. Ɓaa kandidaaɓe ne'ooɓe neene Maryama ɓen ɗuuɗi, panɗi ɓe waɗi urɓa. Wa ma kunta, a wonaa, ladayhim, ka maɓɓe, idh yaktasimuna, tuma nde ɓe wenjindirayno, ɓe yeddondira ko min ne'ata o, o na an ko min. Idh qalatil malaikatu, an tuma nde malaika ɓe wi'no, ɓaa Allah hoddiri yo neene Maryama heɓu ɓiɗɗo wi'eteeɗo Iisaa o. Ya Maryam, inna Allaha, no Allah, yubashshiruki, o weltiniriima, o humpitiriima, bi kalimatin, konngol, minhu, immorde ka makko, ismuhu, Innde makko nden Almasiihu ko meema sella Iisaa, Iisaa ibnu Maryama ɓiɗɗo Maryama. Allah humpitiima wonde a heɓay ɓiɗɗo. Wajihan ko jon jaahu fi duniya kanna wal akhirati ka lahara. Wa minal muqarrabina ko jeyaaɗo e ɓattinaaɓe, yo Allah waɗu en jon jaahu. Wa yukallimu nasa, o yewtida yimɓe ɓen fil mahdi ka booboyaagal. Boobooɓe yogaaɓe yewtuno ka booboyaagal, Annabi Iisaa no jeyaa e mum. Wa kahlan e ka ƴaɗɗormayaagal, minas salihin ko jeyaaɗo e moƴƴuɓe. Qalat neene Maryama maaki, Rabbi Joomi, anna yakunu li, kono no laatoranta lan waladun ɓiɗɗo, wa lam yamsasni basharun, gorko meemaan lan haa hannde. Ka aada ibnu Aadama, debbo mo jombaaka jibinta. Qaala, malaa'ikaaɓe ɓe wi'i, kadhalika, ko wano nii ma Allahu Allah yakhluqu, mo taga, ma yasha, kon ko faalaa tagude. Mettanaa mo non fii yo Maryam, idha qada, so faalaama gollude amran, gollal ko ngal satti wo, fa innama yaqulu lahu, ko wiyanta ngal, kun, ko yo ngal wonu, fa yakunu, ngal wonay. Wa yuallimuhu, Allah okkorte ɓiɗɗo o, jannay mo le kadi alkitaaba, deftere nden, wal hikmata, e sunna, wat tawrata, e tawrata on, wal injila, e injila on. Wa rasulan, ko o nelaaɗo, ila bani Israila, faade bani Israila kadi, wonaa o wonɗo o wonɗo. O jibinaa, o dari, o déclaré, kanko Annabi Iisaa on yewtude jooni, ila ka anni, ko Annabi Iisaa on yewtude, o wi'i, anni min, o feeti e bani Israila, ko o boobo pune hun, ɓiro makko no wondi mo. Qad ji'tukum, gomɗii mi addanii on, bi ayatin, aaya, min rabbikum, immorde ka Joomi mo'on. Hino ɗoo maandeeji ɗi. Go'o, anni min akhluqu lakum, mi moƴƴinanay on, mi taganay on, mina tini, immorde e loopal, ka hay'ati tayri, wano mbaadi sonndu. Kono naa yo en wi'u mi taganay on dey, ko mi moƴƴinanay on. Mbaadi sonndu. Mi jiiɓay loopal, mi moƴƴina sonndu, fa anfukhu, mi wutta, fihi, e mayru, foofaango an ngon, henndu an ndun, fa yakunu, ndu wona, tayran, wiirayndu, bi idnillahi, e duŋayee Allah. Hay gooto waawataa ɗun si wonaa min. Go'o. Wa ubri'ul akmaha, mi sellinay jibindinaaɗo e ɗamajan, wal abrasa, e jibindinaaɗo e mbunɗan. Jibindinaaɗo e mbunɗan woni akmaha, wal abrasa, e jibindinaaɗo e ɗamajan, mi sellinay. Ɗiɗi. Tati, wa uhyil mawta, mi wurnitay mayɗo, bi idnillahi, ɗun ɗoo fof e duŋayee Allah. Nayi, wa unabbi'ukum, mi humpitay on kadi si en fotti ka hoore laawol, bima ta'kuluna, ko ñaamuɗon kon ka suudu mon, wa ma taddakhiruna, e ko marɗon luttinɗon ton kon, fi buyutikum, ka cuuɗi mon. Mi haalanay on ɗun ɗoo fof muuɗum. Ko yewtere nde Annabi Iisaa yewtini ka booboyaagal. Allah daali, yo boobo yewtu, yo sonnaajo jibin e ɓaawo moodi kadi hara wonaa waladu zina haa hannde ɓiɗɗo, gorko meemaali mo. Annabi Zakariya to mo duuɓi 100 e quelque, ɓeyngu makko 90 e quelque yo jibin ɓiɗɗo. Hee, inna fi dhalika, woni e nder ɗii qissaaji ɗi jannguɗen ɗoo, la ayatan, maandeeji moolanaaɗi, lakum, wonande on onon tagoore nden, wonande onon Gineyenɓe ɓen, in kuntum, so laatike, mu'minina, ko on gomɗinɓe. Wa musaddiqan, ko o goonginɗo, lima bayna yadayya, ko Annabi Iisaa on yewtude. Ko mi goonginɗo kon ko wontiri yeeso am, mina tawrati, immorde e Tawrata.